Hannde noon, so a yii ngarmi ɗo ko sababude makko. O tinaani ni mi ari. Gila o nawlira, o deeƴaani e oɗo galle. Omo heewi caɗeele. Holko esiraaɓe walla minen, holko min ngaddoyta toon? Holko min ƴeewata toon? Si baaba heɗum muusi de. Goonga. Ngoppa galle neene ma, galle baaba ma, ngara wona debbo desaaɗo wuro wongo. Haɗa waɗa ko mbaawɗa pour ngon wuro daña jam. Isi heɓe safaan o tan ɓe njiyat. Te mi haalan ma ko doomru ngata wudda. O waɗata geɗe makko pannginiiɗe, o jooɗoɗa o en wona kanko ni. Penda ko waɗi ɗo ko, mi welaaka ɗum, mi yaadaani heen, jaaduɗo heen, mi yaadaani heen. Suur debbo ma, suur debbo ma, reen debbo ma, woto jaɓ yimɓe galle jawo debbo ma, sabu ɓesnaani. Inni aduna, ko muñal waawi fof aduna. Allah jooɓo, rokkirɗo ɓesngu. So Allah rokki ma an jeyi, so haɗi ma muñ, Allah ko joom yurmeende. Woto ñohe mo, woto koyne mo, woto bonne ngurnam makko. Allah jooman ko joom yurmeende, woto kelmine.